cappanɗe taw temedere ni jooɗi ko ɗum tan woni ko kalanmi sabu on gooto ina waawi yettinande temedere nde fof saka noon en ɓuri ɗo gooto kala nde batu madina waɗi woto ngamen woto lo en woto gonen caggal ina jeeya e wonde caggal wiide batu o so waɗi mi heɓata yaade somi yehino toon ko ponnomi nawde ko nde he nawane kam ɗum koye loore jeeya mbiyata ka atinnima ko gonga kay atinnima tawde wonmo camorɗa goɗɗo nen toon so batu waɗi hay goto susa tintinde ɗum boy sa tintinima batu madinaɓe ina waɗa annanat goɗɗum ɓen nen toon kono noon ɗum woto wona haajuma an kay tawde jiɗɗa ko hedde yeeso woto fompo gonɗo caggal wiide kaarinen ɗon on kam komin samori ɗum ala woto wan noon ƴeew goɗɗo yeeso camorɗomo o mbiya on aɗa daɗa ɗum wonani aɗa heɓto ɗumen ko aɗa daɗa ɗum kono noon wonɓe caggal ɓe an ko ɓe deccituɗa sa renaki a ɓooyat ɗon fafade so batu waɗi ngaren wata nelden ko ngare ko waɗete ko waɗete ko wota nelden ɗum mbasen arde ala ngaren ko notiɗa ɗon ko wona noddandu madina naɓe notiɗa aha kay ko noddandu madina naɓe kono ko noddandu ceerno hay goto emen arani notade goɗɗum arani ɗon dartude kalis arani ɗon dartude inde arani ɗon dartude goɗɗum adduma ko sababude Allah e nelaɗo mum e Cheikh Tidiane e sabu ceerno e ko Allah ƴettuma wanma koɗɗo madina aɗa hoddi e ceerno goto fof ko ɗum addi ɗum ɗum noon ina jari goppen haajuji men garen goppen haajuji men garen so tawi ko gantu woto won ñande fof de batu waɗi ngol ɗo laawol mbiɗa jogii gantu batu goɗɗo artoyi mi dañi kadi gantu aha fuɗɗima hawnade batu goɗɗo watti kadi mi dañi gantu woto mbaɗen noon notittoɗen ina himmi notitogol ngol ni himmi notitogol ngol ina himmi ngaren batuji ɗi kadi wirdu o woto jaɓen welsidade ɗum ko madina naɓe fof o woni haalduɗo ɗo omo andi hayɓe garani ɓe ma keɓe téléphone aji he haala kama yetta ɗumen ngam kam ɓaade o dañi chance wawde haalde mbiɗa jogii yettinanoɓe mi haala tan mbiɗa andi kam so Allah jaaɓi o yiyanno haalde e mum o omo haawi haaldude e makko taw o yiyanimo te omo andine kadi ko kalantumomi ko kanko jeyi nafoore nde min jeymi ko baraji ɗi kono nafoore nde ko kanko jeyi de wirdu ndu nangen ɗum haa tiiɗa woto en jaɓonde madina naaɓe ngaren ga e leyɗele he belsidoɗen